weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to sori male to mbagna to ñabina to bagodina to silla to rindiaw to beelinaɓe to sinthiou boumaka to neriyela to nere to neriyela to woluma hatar to wolum nere ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Mamma Cissé Ba to ha to galle ceerno Amadou Tidiane Kana to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie ambassadeur mo joɗaniɗo leydi Japon e nder leydi Mauritanie o udditi ñalawma alarba ɓennuɗo centre de santé Kesopolo to sori male e école fondamental to wolumnere tawa dendagal golle ɗe kala ko ambassadeur dari e golle muɗum to leydi Mauritanie ha joni ma walide guide maga kañum e directeur général société éther hono Ahmadou Tidiane Thiam ɓe mbaɗi jillu mabɓe visite e golle ɗe éther wone gollade oɗo saaha joni e nder laabi hakkude Seydou Babi faade Gouray e hakkude Seydou Babi faade e nokku to wiyete e jar e Salema to leydi Sénégal bateau jollunoɗo 150 sagata ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗayru taw ko Sénégal naaɓe bateau o yiwi e nder maaje kaɗɗe ɗe leydi Maroc to leydi Mali ma en kaali cimtola loni ko fati kay e ko fati kay e ŋakkugol nden ka e kisala e gonka leydi Mali e oɗo saaha joni to leydi Burkina Faso nana Akofo Addo ko hoorejo leydi Ghana mo tawi jillu makko ñalawma hanki o jillu gollal ciilagal e nder leydi Burkina Faso to leydi Centre Afrique premier ministre mabɓe e gouvernement mum kala waɗi démissionné caggal nde résultat ji sungoji sarɗiyeji jalti kabaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to Palestine ha to leydi Syrie to leydi Irak to dowlaci tedduɗe Amérique bisimilla moon e ketki hotondirte joni joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo donowal e ɓalawal kala labɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo halwa bawɗo longal ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol omo jogui leɗɗe kadi e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo o ko fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne newi sanne so yananama ka miskino o safruma ha mbiya weng taw hay mbuuɗa yoɓani so wonano wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo hoore mum wahliti ha haɓɓa walla jano bargal ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune bawɗo listihara so tawi a rokkimo inde maɗa e inde nene maɗa o waɗanma listihara ha cikka mato ko onon koddi walla kol kodduɗe maɗa e kala sahane haalanamo haala maɗa ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum noddoɓe kala saaha e waɗoɓe message uji o leela jabtade wona anjenotade ɗumen ala mato ko hewrede tan kono kadi e kala saaha mo wiya jomum yo mbaɗ insisté yo noddinmo laabi kewɗi ma saaha ma waɗa jaabo ɗumen hano hannirta ni ceerno Djiby Sy base mum mawɗen tawi to Nouakchott leegal biyetegal nettet numéro makko ko 47 22 80 84 omo jogui base makko kadi to leydi Mali woni toon ko miñi ko to wuuro men wiyetego Nioro numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kadi aroɓe ne garan leɗɗe mumen médicament ji mumen e ayiji mumen yo gaddorto mbaɗi ceerno Djiby Sy komo Allah luuɓi hannde Ganndal ɗum noon mbadden dando faade e makko hano hannirta ni tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ngam yidde wallidde e faabade ɓesguɓe lappol palol dande maayo e ngam yidde sertinde ɗumen e caɗele gaz de cuisine woni gaz defirɗo
société biteɗo mini centre rim gaza keso pula jaaduɗe jamanu a fama e nder wuuro men ka heyɗi lamorgo gorgol mini centre rim gaza ene tawi e nder legal bitegal niti e nder kay hayɗi ene huccodiri e robine 1 e nder legal he waɗɗani auberge biteɗo faballa mini centre rim gaz ene jogui gaz uji e fannuji kala omo jogui butelaji ɗi B12 ɗi B6 ɗi B3 mini centre rim gaza wonande ɓen yeytoɓe ko kamɓe livranement hano hannirta ni so tawi noon ko joom butel goto woni a sengti e barme maɗa e cuisine maɗa addi ɓe cersanma ha wiya dakka musidɓe tedduɓe hano hannirta ni mini centre rim gaza ene jogui représentant ji mum e nder guure mawɗe tawateɗe e nder falde gorgol to likseba gorgol joɗaniɓe toon ko biyeteɗo Seydou Gueye numéro mum ko 46 50 67 44 to wuuro men babaɓe joɗaniɓe toon ko biyeteɗo général Bal numéro mum ko 46 70 18 11 ɓoyata kadi mini centre ma uddita représentant muɗum e nder jowol Sare Sebbe mini centre rimi gaz kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde jokkodirta koye mawɓe ardiɓe société o woni 46 52 10 22 kawrata koye biyeteɗo Bal Abdoulaye walla mbaɗa 46 96 12 35 kawrata koye biyeteɗo Elimane Bal mini centre rim gaz ene wiya en mbadden dando faade mabɓe kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa sappo lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko beñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiruɗen e gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen Taleb Wul Mohamed Mahmoud on ko gouverneur Guidimaga kañum e Ahmadou Tijani Thiam directeur général société ETR woni établissement des travaux d'entretien routier ɓe mbaɗi visite mabɓe taw ko visite travail jillude ligguey ɓe mbaɗi ɗum e alarba ɓennuɗo o e nder Guidimaga noon ƴewde kay golle ko fate golle maintenance laabi gonɗe fewntede e oɗo saaha joni e nder falde Guidimaga tawa kadi ko laabi ɗi ndungu rawane bonnuno e oɗo saaha kadi ƴettude peeje ko wawde kay jaɓɓade ndungu hikka ngu ɓe kolliri noon ɓe jeehi tigui e nder laabi tawateɗi hakkude Sehil Babi Fade Gouray e nokku to tronçon hakkude Sehil Babi Fade nokku biyeteɗo Jar Hella Salem ɗin nokkuji kala ɓe tawi golle ɗe ene golle hano hannirta ni hono gouverneur o holliri hen weltare mum mawde no fewi e ɗeɗon golle gollete toon o holliri kadi golle ɗe ɗe jaawi jamma e ñalawma kala ne liggue omo yakori kadi ɗen golle délai moɓe dokka ko adi ko délai ne timmama golle ɗe mbaw gasde hano hannirta ni ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni Mohamed Mahmoud Wul Mohamed El Mokhtar ko kañum woni waali gorgol woni gouverneur mo région de gorgol alarba hanki o ñande alarba jeenayi alarba hanki jeenayi lewru korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goho o waɗi supervisé udditgol école tawa ko école keso pul garɗuɗo jaaduɗo e jamanu ma haɗo to wuuro witego woluma nere wolum nere noon omo wondi e kanko noon omo yaade ambassadeur joɗiniɗo leydi Japon e nder leydi Mauritanie biteɗo Noria e Hara noon tawa kadi on école ko ɓeɗon ambassadeur ambassade leydi Japon ko kañum tigui yaltiniɗe en kopperede kala made oɗon école woluma neren tawe tigui e nder commune mo nere walo mo gadda mo kaydi école o noon ko école fondamental timmuɗo no fewi omo waɗi kalasuji jeegom omo waɗi kadi bureau ji direction omo waɗi kadi keblorɗe omo waɗi hoɗɗorde gardien e woni denowo jaaru golle ɗe kala ne qime ha 31 million haalis o guyata koye limore hinde ɗe kanko ambassadeur leydi Japon wonande kanko ambassadeur leydi Japon wonɓe kay won joni nder leydi Mauritanie ko kañum jaltin dendagal koppereje golle ɗe kala Abdoula Elimane Acce ko kañum woni maire commune o holliri hen weltare makko mawde no fewi o holliri kadi weltare dendagal commune makko kala mo ardi ɓesgu commune o kala holliri weltare mumen ɓe jetti ɓe jarni ambassade leydi Japon ɓe jarni kadi laamu leydi Japon e ɗeɗo golle payde nde fewi nde mbaɗi kay mahgol oɗo école taw kadi on école dendagal guure tariɗe kala ene mbawa hutora ɗum hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to
leydi Mauritanie Sidi Wul Zahaf ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui ñalawma alarba hanki o bilan ko fati e brosa coronavirus ɓe kolliri tigui alarba hanki o ko ujunere capanɗe jeegom e jeetato neɗɗo kañumen goni holkisanoɓe e nder holkiso he noon no gase jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe brosa coronavirus e nder ɓe cellano capanɗe joyi e joyo kepti cellal mumen ha no hannirta ni paati galleji mumen ñalawma hanki o hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittanu mum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ha joni gendarme ɓe dendo ko gendarmerie mobile tawateɓe e nder falde khasa e nder mo gadda biteɗo kera masena teɓima alarba hanki o jeera e lewru gorsi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho oto dimduɗo ɗo dolo woni sangara on oto noon ɓe kolliri tigui ɓe tawi muɗum temedere capanɗe jeenayyi e ɗiɗi kaneta tawa ko kaneta woni tigui butilaji sangara kanetaji butel bili taw komo hinde biyeera ɓe tawi mum kadi capanɗe jeegom butel on noon komo hinde sangara ɓurɗo e mawnude martaba woni mo hinde wiski e nder losgoji he noon gendarme ɓe keeɓi tigui andude joom marchandise o ɓe tawi tigui ko debbo goto ko kañum jeeyi oɗon marchandise ko kañum kadi luyi auto o ummaade roso faade naksoda siftinde on kadi ñalawma hanki on kaalino nder kabaruuji men sangara kewɗo nanggade nder falde ayyuna fodde kene wona ujunere butel taw ko sangara umminoɗo leydi Mali faade to nakshot lamorgo leydi Mauritanie ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to brakna sori male ko guure jeeɗiɗi tawateɗe en takko mum e saraji mum kala tawatere e saraji mum kala e taw kadi ko guure tawateɗe e lappola palol dande maajo e nder région mo brakna e keeɓi noon dispensaire keso pulo garɗuɗo jaaduɗo e jamanu ɗum noon ko ñande altine jeeɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho wonno tigui uddirgol oɗon dispensaire on dispensaire noon financé golle ɗum ɗe golle ɗe kala financé ɗum ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Japon e nder leydi Mauritanie biyeteɗo e hara no herio ko kañum tigui financé ɗen golle kala jaaru on dispensaire noon ene qime tigui ha 2 177 349 emery woni haalis e limore hesere nde so tawi ko limore hinde ne ene qime ha million ngaji nogas e temedere capanɗe jeeɗiɗi ujunere ene fawi temedere capanɗe nayyi e buuri jeenayya sori male noon en tawi tigui e nder département mo Magne e nder commune mo Ndiabina Garlol e nder ko uddirgol centre o noon waɗi uddirgol centre o noon ko ambassadeur mo leydi Japon e biyeteɗo Kumba Alassane Diallo hoorejo association mauritanienne de lutte contre l'épidémie woni tigui ko fedde gardiɗo fedde association Mauritanie naɓe taw ko haɓade rafiji taw ko rafiji biyeteɗi épidémie ko wayno paludisme en ko nandi hen ko ɓen tigui jeehi udditoyde oɗon dispensaire huɓere dispensaire mahande noon maha tigui on bâtiment maha tigui ko sara huɓere wonnode dispensaire kidɗo taw kadi on nden huɓere noon ko molantene Allah mawde no fewi saabu ene waɗi ko wiyete salle de consultation ene waɗi kadi salle d' accouchement woni to jibinte ene waɗi salle de vaccination to yimɓe ƴettata vaccin ji mumen ene waɗi pharmacie ene waɗi kadi magasin temedde nayyi te ujunnaje nayyi temedde joyyi neɗɗo taw ko aade tawateɓe e nder wuuro sori male kala wondude e dendagal guure jeeɗiɗi taariɗe kala ma mbaw hutorade oɗon centre hano hannirtini ko caɗele mawɗe noon wonanno ɓeena sori male naaɓe e guure taari ɗumen kala ko fati e safrude saabu kayi ene teska kamɓe hakkude mabɓe e Mbagne ko 15 kilométre hakkude mabɓe e goudron kadi ko 17 kilométre e kala saaha ɓe keeɓa ɓe cellani ko wayno kay wondoɓe e paludisme ha heɓoɓe sukaɓe keɓoɓe doydi dogoji e wondude e rewɓe sotoɓe kala e kala saaha eɓe jogo caɗele mawɗe no fewi wawde yettade nokkuji taw ko nokkuji cafriɗi ha tengti noon e saaha ndungu ɗum noon hebdeɓe oɗo poste de santé ko beelamma mawɗo no fewi wonande kamɓe sori male naɓe ko taari ɗum kala ñande uddirgol noon consultation e lendagal leɗɗe kala ko gratuit woni tigui yoɓetake ɗum noon ko beelamma mawɗo kadi wonande ɓenan hono biyete ene tawa ardi cérémonie o noon ko préfet mo Mbagne biyeteɗo lemmana wula eri wondude e maire ñabina garlol hono Alinou Sara eɗen mbiya tan yoɓen jogo yo sori male naɓe yon jogoro jaam ɓe toppito kadi laaɓal e entretien oɗon dispensaire hano hannirtini ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie keɗɗoɗen Fatimata Zerab
ko nene muma wonno ko kañum wonni nene muma Mohamed Ould Abdoul Aziz mennoɗo wonde hoolojo leydi Mauritanie jaltuɗo aduna noon e nokku wuro witengo Las Palmas tawtinede leydi Espagne e saha kay o yano safroyade justice mo leydi Mauritanie noon kolliri taw halfinaɓe ko fati dossier Mohamed Ould Abdoul Aziz ɓe kolliri tigui ɓe dokki yamirore kanko Mohamed Ould Abdoul Aziz nde o kay wawata yaade so tawi mo yiiɗi yaade tawtoroyede wirwirde nene makko mo wawi yaade tawde en wirwirde kadi waɗata ko nder région mo en chéri kanko foof noon e wonde e sous contrôle judiciaire haɗani tigui ɓe dokkimo yamirore wawde kay yaade tawtoroyede nden wirwirde laamu ngu kadi no li toɗe makko taw ko yimɓe ɓuurɓe ɓattade mo no fewi hollirde kay wonde ene pacce makko sunare enen duwnoma kadi ndiyana ustare laamu ngu kadi holliri ene paari lubde mo avion laana diwa ko taw ko privé so gila bowal laaɗe diwoje ngal nakcot wawanawde goski ha toon to en chéri to ɗamini wirno yedde toon kono kanko Mohamed Ould Abdoul Aziz o holliri tigui wonde o yaafima laana mabɓe o yaafima dendagal tene wiya balal mabɓe kadi kala ko fati e duwaw mabɓe yoɓe moftu duwawuji mabɓe o yaafirima ɗum saabu Allah kadi o yiiɗa hay neɗɗo goto arde ɗon donademo dow inde laamu leydi Mauritanie ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sono mima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen alarba hanki noon prestataire uji Senelec gollotoɓe e nder Kaolack ɓe mbaɗino moɓodiral mabɓe e seppo mabɓe moltengo Allah taw kongo wondani e yamirore waɗino noon garmi ngara hakkude mabɓe e policier ji yimɓe hewɓe nanganoma hen fodde 49 sagata nanganoma hen kamɓe kala guila hanki jamma ɓe goppitama ha laaɓi ha heddi biteɗo kilife noon kañum tan heddino e juuɗe dadiɓe ɓe kanko kilife noon o ko rappeur woni jimowo kelme o jeeya koye diɗɗal bitegal keur guim omo jeeya kadi e cettala bitegal yanamara taw ko dilloɓe no fewi e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen sagataɓe dongre Afrique ha joni ene keddi kay e kala saaha weddade pittali men e maaje kalɗe tawateɗe hakkude Afrique e dongro Europe tawa kadi ko yinnoɓe taccude hettude o to banggue Europe ɗanne suudaru joni ko laana taw ko laana jolluno kam fodde 150 ɗanniyanke suuɗeru taw foof ko Sénégal naaɓe yinnoɓe natude to leydi Espagne ko kañumen tigui laana mumen yuwi e nder maaje kaɗeɗe leydi Maroc e nokku to wiyete Dakhla hollirama noon 150 wonnoɓe hen ɓe ko jeeɗiɗo tan mbawi dandede heddiɓe ɓe kala mbasi pittari men don cuwa taw goskiji men kadi cuwa yitede ɓen jeeɗiɗo yitaɓe noon dandaɓe ɓe taw kadi ko marina dadiɓe halfinaɓe nden maaje janka e kisal maaje kaɗe leydi Maroc mbawno dandudeɓe kollirama tigui ɓe mbaɗatama e laana ndiwo ko Royal Air Maroc artiriɓe tigui ha to bowal laaɗe diwoje ngal Blaise Diagne mo Dakar ari toon jaɓɓadeɓe noon Amadou François Gueye ko kañum woni directeur sénégalais de l'extérieur ko kañum ari jaɓɓadeɓe to bowal laaɗe diwoje ngal Blaise Diagne ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to Thiaroye sur Mer to noon hollirama kadi ko suka goto ko tan musto waɗi toon ko suka goto élève jaranoɗo duuɓi 17 jaranoɗo ɓuftoyade kañum e sehilaɓe mum kañum tigui wasi fittade mum tawa kañum ne yooli koye maayo maaje ɗe e to plage to Thiaroye sur la Mer hollirama noon kanko majjuɗo kanko jooliɗo o wiyeteno tigui ko Ousmane Thiam ha joni noon goski makko suwa yitede o yoolino noon hollirama tigui o yoolino ko guila ñande altine sanga 14 heures ko guila nde no yoolno ha oɗo saaha joni noon goski ki suwa taw yitede ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate Cellal aadi kañum e gollidiɓe mum mbaɗinoɓe kewade kala subaka so cillide ɓesgu leydi ndi ɓe mbaɗa ko wiyete bulletin de santé ko fate coronavirus ɓe koliri noon e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi e nder leydi Sénégal kala holkisa ko ujunere e temetere 50 e yimɓe jeenayo e nder ɓen noon ɗum hen 50 tawama e jaati ene mari boroso e nder ɓalli mumen ɗum noon so ɓetama to banggue pourcentage ene holliri nder temedere kala hen nayo ne gonde rafio e nder ɓen 54 noon hen sappo e tato ko memodirnoɓe e wonduɓe e rafio heddiɓe ɓe kala 51 heddiɓe kala koko wiyete ka communautaire woni hay goto men anda ƴetti oɗon borosa e nder ɓe cellano ɓe kadi 54 kefti cellal men hano hannirtini paati galleji men jeeɗiɗon tampi sanne ma ballite to banggue fofago ne tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann ɓe kolli ɗon tugui hanki faade ñalawma hannde o hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi e nder leydi
Sénégal tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal winditiɓe doggol kona koɓe 44 ujunere fayi temedde jeetere 50 neɗɗo e nder ɓen noon 49 ujunere e temedde 4 e yimɓe nayo kepti cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedere 50 kawrino e ladial e ñalawma hannde o hedde juuɗe safroɓe nder jokki leydi Sénégal kala wonduɓe e mboros coronavirus ko temedde 2 e 50 e yimɓe joyo ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar seno memata leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali noon kala lebbi tati fedde gotago widdere witende loni eɓe mbaɗa cimtol mabɓe ko fate gonka leydi Mali fedde nde noon e ñola cimtol noon tawa kadi waɗi ngol ko biteɗo Antonio Guterres kañum woni secrétaire général nden fedde witende loni on rapport noon o wanno ɗum tigui ñande goo lewru juin nde gonɗen du woni lewru korse nde gonɗen du ko nden tigui o wandi on rapport o holliri noon nder rapport e wonde kay e oɗo saaha joni ko fate sécurité nden ka e kissal e nder leydi Mali ene yatiri ɓawo no fewi e oɗo saaha joni ɓe ko holliri kadi yoga e nokkuji e oɗo saaha joni e nder leydi Mali yoga e région ngaji ha e guure kala e oɗo saaha joni laamu leydi Mali tawetake hen ɗum noon ko caɗele mawɗe no fewi wonande ɗiɗon population ngaji tawteɗi hen e nder rapport he noon kadi o holliri e nder rapport o holliri wonde ɗiɗon lebbi tati sakkete armée leydi Mali yanama fodde laabi nogas joyyi mbaɗama fodde laabi nogas joyyi attaque taw ko armée woni forces armées malienne nogas joyyi laabi nogas joyyi ɓe mbaɗama attaque e nder ɗina jangguji noon 49 militaire wasi hen fittade mum ɗiɗo kadi taw ko policier ji mbasi hen pittade men 50 barmi hen taw ko militaire uji e nder ɓen 50 hen 50 ko militaire uji ɗiɗo heddiɓe ko witeɓe membre de sécurité woni tigui police walla gendarmerie rapport o kadi ɓe kolliri hen wonde ministre yanama laabi 14 waɗi mayɓe nayo e yimɓe 50 gañiɓe hen ha joni ko leydi Mali keɗon to bankas guure kewɗe tawteɗe e nder cercle bankas ko wayno wuuro witego Jala Sougou ko wayno wuuro witego Din Sougou e to wite Janvele kala e oɗo saaha joni jon eɗo saaha kala ko ɗeɗo jonte kala hollirama tigui ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi kañumen mbaɗata menacé e kala saaha yimɓe tawteɓe e nder ɗiɗon nokkuji saahaɓe biftoɓe saahaɓe jooɓo pittade mabɓe e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe hay neɗɗo goto suusa teɗɗinde becce mum kañum goto wiyane dawa guesa muɗum so wona kay ɓe ndenda haaɓe timma diɗɗal moƴƴal no fewi walla tikki ɓe jaada e ɓeɗon witeɓe dozo taw ko dozo noon woni wañoɓe traditionnel e kala saaha wawɓe fabotoɓe ɓe kala saaha ɗum noon holliri tigui e oɗo saaha joni ko caɗele mawɗe wonaniɓe kay wonande ɓen yiɗɓe dawde guese mumen kadi e on nokku e oɗo saaha joni ala ko joguiɓe so wona ko fati e remru ha joni ko leydi Mali keddoɗen Cukel koye ga mayga ko kañum woni hoore jagoɗe kesa pula mo leydi Mali alarba ɓe hanki o joddima tigui e Goodluck Jonathan kañum woni kolaɗo nulaɗo kolaɗo fedde CEDEAO e ardi e yaadiɓe mum ɓe holliri tigui wonde e oɗo saaha joni woni tigui koye gollade ko fate suɓade gouvernement kes woni jagorɗe ɓe foti gollodade o holliri noon ɗo e altine ma gouvernement o yaltu ha timma so tawi ɗo e altine yaltani ñande altine nde kam ko leydi foof ñande altine maɓe keeb gouvernement ma leydi Mali kala andu aduna foof kadi anda e oɗo saaha joni walla gouvernement moɓe cuuɓi tawa on gouvernement kadi dendagal landaji dawrugol e dendagal ɓeɗon witeɓe partie civil kala tawateɓe nder leydi hen e pelle foof ne mbawa yitade hen koye mum hano hannirtani ha joni ko leydi Mali keddoɗen to ñande talata jeetati lewru korse gonɗe ɗo noon ko camion goto ben umminoɗo to wite Kabala ene fati wuuro sangak 5 heures kikiɗe ko kañum tigui feeri cukalel ngel feeri noon ko ɗon ngel wasi fittadu maggel ngel maayi ko mayde hulɓinide no fewi yimɓe tawtoraɓe mayde nde kolliri hen metti mumen no fewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen ina teska noon e oɗo saaha joni ene teska e oɗo saaha ene teska tigui e oɗo saaha joni ngabbugol cogguji taw ko cogguji guura ha tengti e gueɗe ɓurɗe hatojinede e nder leydi he e oɗo saaha joni kilo tew jaranoɗo 2000 francs e oɗo saaha joni ma mbaɗa 2800 so tawi noon ko nebbam ummotoɗam to leydi Côte d'Ivoire woni huile importé ɗe hinde dinor e on noon jarannoɗo 17500 wonti oɗo saaha joni 20000 so tawi ko nebbam noon ɗam pewteɗam e nder leydi he taw woni nebam local ɗam jaranoɗam 15000 francs woni ujunnaji tati e oɗo saaha joni wonti 18000 francs so tawi noon e oɗo saaha joni ko paleda bofole jaranode jaranode 2200 woni 450 e oɗo saaha joni wonti 2500 woni 500 e oɗo saaha joni teskama tigui e ɗum ɓeydi no fewi kadi e ɗum herƴini gurdam dendagal ɓesgu leydi malinaɓe kala to yimɓe jooɗi ko ɗen jewtata moni jiiɗa foof ene namda holto yimɓe jogori huccude e ɗiɗon
cogguji eɓen mbiya malinaɓe tan yo gande wona to leydi Mali tan e oɗo saaha joni leyɗele ɗe kala ha tengti e leydi Mauritanie ene teska tigui cogguji guura ene ngabbi no fewi hano ha ɓurti kerolam ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mali to Ségou gam noon gam fabade doga moltoyo en ɗanniyankoɓe e wondude e gollotoɓe ɗiɗo société ji ko wayno Cometex e gollotoɓe e ngallo catal biyetegal PRRE ɓe ndendini ballal kalis kewɗe no fewi ɓe mbawi rendinde ɓe mbawi tigui sodde guura kene qime ha 31 ujunere tonnes woni 31 000 tonnes guura ɗum noon gam yidde feccide ɗiɗo temedde ɗiɗo 54 ujunere neɗɗo taw ko doga molto en tawateɗe e nder ɗiɗo commune aji woni commune mo Ségou e tawateɓe to commune Sébougou e tawateɓe to commune Pelengana noon ɗum noon e to wiyete tawateɓe kadi to commune mo Saboyla mo tawde commune mo Sakoyba ɗum noon gam yidde fabadeɓe ha joni ko leydi Mali keɗoɗen Théodore Adrien Sarr koye mawɓe dadiɓe ministre ma tawateɓe e nder laafaji mbulaji tawateɓe e nder leydi Mali e mbadi maintien de la paix e o holliri tigui e nder rapport makko wonde tuggi 2013 nde ministre ma kay woni casque bulo en laafaji mbulaji nella nder leydi Mali faade ñalawma hannde omo kalaten o holliri tigui temedde ɗiɗi e nogas e tato casque bulo woni laafaji mbulaji yo pittali men joɓama e nder leydi hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen communiqué mo tonggode temedde 4 e 64 on paami tigui communiqué ministre kalfinade ko fate Cellal aadi ɗum noon koko fate mboroso coronavirus o holliri tigui wonde ñalawma hanki o e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko temedde 9 e 94 neɗɗo kolkisa ko yimɓe nayo tawa ene gondi e mboros coronavirus temedde 9 e 90 heddiɓe kala ene kiisi hen e nder ɓe cellanoɓe kadi hen sappo ene kepti cellal men goto hawre ladial leydi Mali ene jogui jeeɗiɗo yimɓe jeeɗiɗo taw ko entirɓe wonduɓe e coronavirus e nder ɓen jeeɗiɗo entirɓe noon hen taton tampi sanne ma ballite to banggue fofango eɓe jogui kadi temedere e 39 ɓe cellani wonduɓe e coronavirus kono ɓen tawate ko nder cuuɗi mumen ko tona mbaɗata safruji men o koleri kadi e oɗo saaha joni togui ko leydi Mali ne rafi o naati toon faade oɗo saaha joni dendagal ko windete doggol coronavirus ko 14 ujunere temedere e nogas jeetato e nder ɓen noon ujunnaji 9 e temedde 8 e capanɗe jeetato e ujunnaji 9 e temedde 8 e capanɗe 9 e ɗiɗo kawre ladial e kepti cellal men ujunnaji 9 e temedde ujunnaji 9 e temedde 8 e capanɗe 9 e ɗiɗo kepti cellal men ha no hannirta ni temedde 5 e nogas goho ɗum woni ko hawre ladial tugui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni leydi Mali kadi ne jogui oɗo saaha joni temedde ɗiɗi e capanɗe 4 neɗɗo joñaɓe ene paadi holkiso mumen ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar sono mima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen rok marque Christian Kabouré ko kañum woni hoorejo leydi Burkina Faso o bismima ñalawma hanki o nando makko sehil makko biyeteɗo Nana Akko ado on noon kañum woni hoorejo leydi Ghana kañum kadi oɗo saaha joni jogui sawru gorle ko fate gardigu catala CEDEAO ɓe jewtiɗino ko fewi e nder jonde mabɓe kadi ɓe mbaddi conférence de presse kamɓe ɗiɗo kala e nder conférence de presse o noon kanko oɗon biyeteɗo rok marque Christian Kabouré hoorejo leydi Burkina Faso o waɗi erago faade dendagal Afrique kala de kañumen foof ndentata gona neɗɗo goto ɓe mbawa rendinde doole mabɓe e peeje mabɓe haɓade kay ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe woni jihadiste en e oɗo saaha joni wonɓe e bonnude e gasnude bonnude leyɗele tawateɗe nder Afrique de l'Ouest koto centre Afrique paɗen caggal kayne leydi ndi yano subgoji mum sarɗoyeji tawa ɓe jeehi laabi tati woni dawe tati premier tour deuxiéme et troisiéme tour kala e oɗo saaha joni résultat ji ɗi gassi ha laaɓi ɓen sarɗoyeji ɗum saabi noon kala résultat ji sarɗoyeji mbaɗi ene teski noon hoore jaggoɗo ene démissionné kañum e gouvernement foof ko ɗum woni e oɗo saaha joni ko premier ministre leydi centre Afrique waɗi o démissioni o joguini kadi démission dendagal gouvernement ɓe koɓe gollotono kala e oɗo saaha joni noon faɗa tigui koye hoorejo leydi ndi beele kay mawo suuɓa oɗon gonnoɗo o hoore jaggoɗo yo wiye yo jokku golle mum walla tawi ko goɗɗo o suɓoto ko wawi wonde hen kala ma en gartu hen e kabaruji men janggo so tawi en keeɓi ɗo ko ɓuuri labde kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Palestine puddotoɗen Palestine naɓe tata noon mbasi pittare men alkamisa hande subaka law e nokku to wiyete Jenin noon ene tawe to rawo Cisjordanie occupé ko daniɓe leydi Israël kañumen tigui joore mabɓe pettoje e petelaji kañumen tigui pelliɓe jooɓi pittali mabɓe holi kamɓe Palestine kamɓe Israël naɓe noon ɓe koliti koye saaha kay ɓe gonno e riddude taw ko wat boniɓe ɗiɗo woni jihadiste en wonnoɓe ñangu mumen nder leydi Israël ɗeɓe gaari ha to leydi Palestine noon ko ɗon tigui Palestine naji goto kañum iidi felludeɓe ko ɗon ɓe joosi e mum kuure condi ko hen heddi kono jayneji Israël foof jeddi on jayneɗe leydi Palestine
sin jeddi on kabaru mbi tigi wona noon woni koye garmi ngaraɓe mbaddanno ko ɗon tigi dadi ɓe ndose mabɓe kure condi koto leydi siri paɗena jangu wat boniɓe taw kadi ko jogodi tufinoɓe oto taw ko oto militaire uji leydi russe araɓe wallude Bashar al-Assad nder leydi he waɗi e nder leydi he ɗum noon waɗi mayde goto taw ko militaire russe najo wasi hen fittade mum militaire uji tato woɗɓe mbarmi hen ɗum noon to mette waɗi hen alarba hanki o koto leydi Irak paɗen base militaire Amérique naɓe tawteɓe to Bagdad lamorgo leydi Irak ɓe kolliri tigui ɓe beddama obiji ɓe beddama obiji beddama roquette aji joyyi woni bombeji joyyi ɗi hinde roquette ɓe kolliri noon hen obiji tati jani ko sara base o hen obiji ɗiɗi jani ko sara base o obiji keddiɗi ɗon jani tigui ne woddi base o seeɗa ɓe kolliri ɗon hay neɗɗo goto gañaki hen hay neɗɗo goto mayani hen kadi haydara ala ko obiji ɗi bonni e nder base he koto dowlaji tentuɗi Amérique cakkitorɗen New York Time e jayde witende Washington Post kamɓe kala ɓe kolliri wonde kayi aɓe kolliri tigui alarba hanki o wonde laamu leydi dowlaji tentuɗi Amérique e gaddugol Joe Biden ɓe kolliri tigui wonde koɓe sodoɓe 1.5 million taw ko dose ñakko ko fati affaire corona haɓade coronavirus ɗine 1.5 million dose noon ko wawde kay sarde e yoga e leyɗele e mbadi ballal ɓe kolliri noon koye jonde joɗotode taw ko jonde joɗotode witende G7 woni tigui leyɗele jeeɗiɗi ɓurɗe aldude jonde men jotto bato ko ɓoyani e nder jonde hen noon ko nden tigui Joe Biden hoorje dowlaji tentuɗi Amérique ko nden o jofoto leyɗele feccoɓe ɗiɗon million ngaji joyyi ɗe 1.5 million dose tawa ko ñakko covid 19 mo mbadi Pfizer musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men ɗemngal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko Saydou Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.